Ya, assalamu aleykum, assalamu aleykum. Mi hiwroma kala innde mum, yettoore mum. Haray hannde kadi en laŋinna lanndo fof sino e jam, haray menen kadi meɗen e jam. Haray la lanndo hannde kadi en hewti ko émission Arctique 224, DJ Lamzo, Lagine 224, fii immitingo culture guinéen on. Mi salmina mo kala ko wontiri e o sa'i men ɗo hannde, comme hannde hiɗen le 13 mai, ɗon anndi ɗum 2023, tous les samedis, ɗen ɗo DJ Lamzo, ɗa lanndo mo kala ko jooɗori e mo kala ko wontiri e DJ Lamzo Arctique 224. Salminen wonɓe jooɗiɓe ɗo ɓen sabu men régie, salminen mo kala e innde mum e yettoore mum. Haray may ndaaren son, arten ko plateau men. Wandi hannde kadi eɗen mbaɗi invité ɓe moolanaɓe, moolanaɓe men. Mi woltano innde maɓɓe a tanka en faamuɗen e fuɗɗaaki. Haray may ndaaren morceau on, arten ko émission men Arctique 224, DJ Lamzo. Ɗon anndi hannde kadi ko show, ko show. Ay ka. Voilà, merci. Bungu leeƴoɗa. Salimatu Jowo Bungu leeƴoɗa. Anndi ɗum ɗo ko fewndo Mama Soran en, Fatian en, e régie en, ko on tan ɗon. Haray ƴetten goɗɗo ko ligne balaɗen nattude. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Assalamu aleykum. Ina ɗen yetto, ina nodda men on to. Adama Diallo, Grand Yoff. Wallahi, émission o mi waɗama, en weltanaaka. Adama Diallo, Grand Yoff. Ɓe Grand Yoff ɓen on salminaama moƴƴa moƴƴa. Wallahi, wallahi, miɗen adama, miɗen ndaara on, wallahi, no foti, no waɗa. Haray DJ Lamzo ko fii mon. Wallahi, min jokki ɗum ɗo giɗo darde fof, mi hokki ɗum ɗo Mette Balde, Modi am. Ah, o, yiɗon? Mi hokki Modi am, Mette Balde. Ah, Modi ma Moussa Balde. Ah. E hombo kadi? Mi hokki gurel makko ɓen fof kadi. E hombo kadi? Mi hokki goro jam no jogii Gambi no wiye Lama Diop. Aha. Wallahi. Wallahi, wallahi, Jaaja, hara émission on ko fii mon. Modi Allah naɓi yo yeeso, laba so. Wallahi, wallahi, Jaaja, hara DJ Lamzo ko fii mon. Ah, fii mon ko to. Ah, merci, merci, Jaaja. Haray ko morceau hombo mi watta mo hokkugol mo ɗon, ou bien? Ma? Haray ko morceau hombo mi watta mo hokkugol mo ɗon? Morceau mo watta lan hokkugol? Ah. Mi faa hokka o ɗo, Azaya Love makko. Azaya, ah? Azaya Love makko, kanko jeli kaba ɗum. Ok, Jaaja, alaa problème, Jaaja, so Allah jaɓi mi waɗande ɗum ɗon, haray merci. Ok. Haray min salmini ɓe Grand Yoff ɓen fof. Voilà, merci. Haray min salmini ɓe Grand Yoff ɓen, ɓe Tillel ɓen, ɓe Poste Médina ɓen, ɓe Ñaartal ɓen, Bental ɓen fof salminaama, haray en accal gooto gooto. Hiɗon anndi hannde kadi hiɗen mari artiste invité wonaa mo kala, kamɓe kadi ɓe jooɗi ɗo e Médina, ɓe waɗa affaire culture de culture, affaire culture, immitingo culture on e culture on fof ko gooto ɗon anndi. Haray ƴetten goɗɗo ko ligne, après arten e maɓɓe. Assalamu aleykum. Allo, mbuƴa télé on si waawi faamondirgol. Aleykum salam, jaaraama. On jaaraama de. Ok, voilà, oɗo kadi haray toon faami noddugol men, on ɓuyta télé on, waawi faamondirgol. Si soni ɗum, on ɓuyta télé on, mi waawa ƴettugol. Mais télé on e ɗum ɗo no accondiri seeɗa. Haray ɗon anndi ɗe mbaɗa artiste ɓe invité ɓe molnaɓe kamɓe kadi ɓe jooɗi ɗo e Médina, ɓe waɗa affaire musical, kamɓe kadi ɓe jooɗi ɗo e Médina. Haray mi waawa naadugol ɓe, ɗon anndi kamɓe kadi wonaa mo kala ɓe jooɗi ɗo e Médina. So nani wonaa mo kala, vraiment, wonaa mo kala ɗum ko woni, ça veut dire honɗum, min e ma, wonaa en gootum quoi. Mi sikki de, min mi sikkata. Ɓayno mayno. Aɗa ƴettan goɗɗo ko ligne, aɗa na waawi naadugol ɓe. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa, ina nden e yettoore, hino nodda men on to? Moussa Camara. Moussa Camara, depuis on to? Depuis Gueule Tapée. Depuis Gueule Tapée Médina, walla Gueule Tapée Parcelles? Gueule Tapée Médina. Médina, ah. Ɓuy télé on, ɓuy télé on. DJ, ok, merci. So on waawi men noddugol men, on ɓuyta télé mon on si waawi faamondirgol. Haray mi waawa ɗum salmingol artiste gooto e maɓɓe. Mi waawata waɗugol inndeeji maɓɓe ni, parce que woni ko yette baaɓe. Haray mi ƴettira o senngo woni ɗo ga. Grand, assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Ah. Wa aleykum salam, DJ. Haray mi waaji ko moɗon salmina jama on ɓe ndaargol ɓen. Ah. Yeah, assalamu aleykum, la famille. Euro fop, fop, weltano fop, inna on ko wonaa mo kala hewti ka mon. Ko Bob Dina from wonaa mo kala. Yeah, weltano fop, fop, fansiji ɗin fop, meɗe weltani fop. Ay ka. Voilà, voilà, haray ko Bob Dina wonaa mo kala. Haray no woni kamɓe kadi ɓe hannde ɓe ko plateau men ɗo haray. Ɗo waawi waɗgol 78 78 78 116 82, waɗon 38. Oyi, ko menen kam yedde ba, mi way seeɗa quoi. Haray mi arta e deuxième on. Assalamu aleykum, grand. Yo, maaleykum salam. Haray da wawi maccugo ma salmina auditeur ɓen, auditrice ɓen, ɓe ndaara golle men. Ok, ok, an salmina Jama TV fof, weltano fof kadi, weltano kala fansujo Wona Mo Kala. La weltanoɓe fof. Ok, lan yuuroma ɗon DJ an kadi, Lamzo. Voilà, merci. Wona Mo Kala, Wona Mo Kala. Wona Mo Kala, are noon jama on wonani, gila nani ɓe envoyé la message ɗo. Ɓene fof ɓe nana voix ji mon ɗin taw. Wona Mo Kala, est-ce que no mi anda kono woni Wona Mo Kala? Yehen ɗo mi ndaara. Ko bunɗo leli bunɗo walla ko honno leli bunɗo? Yeah. Accu karama ko fuɗɗo quoi. Yeah, non, karama ko général ka. Non, non, a may, a may, goɗɗo mon dal e fuɗɗo dal may. Accu fewtana law. Ngari makinno walano law. Ka. Giɗo jaboɗa law. Ko nguli modi weltinay law. Mi sikuno. Si mi hiɗi mi holli welay tu. Mi sikuno. Si mi bonni mi jeeji giɗo haya fotol law. Ka. Mi ngandino law. Aha. Weli metti hiɗata kon. Giɗo. Mi nga yettino law. Ɓe ay ɓe ɓe wawata ɗo. Ando ko min, hey, min ɗo ko an. Ka. Holluɗa lan ha mi holi gigol. Fi honɗum a wuccani law. Si o bonni, giɗo yafo ko an mo hiɗi. Jeeji, holoɗa lan ko an mi suuɓi. Mi kadi, mi yiɗi mi holi mi hersirali. An kadi, baby. Sa fodina alu tawi a hollirali. Yatuma wonani lan souci. Artu non sina ɗum mi feti. Jaka ɓernde hino dogita ka wowi. Gal. Hino dogita ka wowi. Yaduma wonani lan souci. Artu non sina ɗum mi feti. Jaka ɓernde no dogita ka wowi gal. Gal. Hino dogita ka wowi. Yes, sir, yes, sir. Voilà, merci, merci, haray on nani. Yaduma wonani lan souci ko ɓe jooɗi ɗo e Dakar, kamɓe kadi ɓe waɗa fekkitinde affaire de musical. Ɓe waɗi ɗo affaire, ɓe jooɗi ɗo e Dakar, ɗo e Medina. Haray, Bobo. Mi adda ko Bobo Dina mo fen ko Bobo. Bob Dina. Ah, inde man tigi tigi ko no? Mamadou Bobo Bari. Mamadou Bobo Telimila walla Labbe walla Pita? Non, ko mo mi Pita. Pita, on de Pita, mi anda on de Pita. Bantingel. Onon ko fen on no ɓe mo mi yiyata ɗum inana ko Kundare jeeɗo walla ko on laara ko Pita tum walla Telimila tum mi nanta quoi. Non, waccu men ka Bantingel. Hein? Waccu men ka Fen men ɓe Mali ɓe walla men ɓe Kundare ɓe men nanta haray. Haray waji. Ɗamari de mo ɗo mo Mali de. Ƴetta nen oɗon général. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Ye, min yuurade on ɗon, weltano on. Ah, onon kadi minen. Ko honto on ɗon min noddirde ɗum? Wakam. Wakam. Ok, ɗo weltana, ɗo weltana. Voilà, grand, way, ça va, no welde? Sino no welde to? Alhamdulillah, frère. Awa, ko no welde to, ko ñalɗa kan ko feƴƴi moƴƴa. Aha, alhamdulillah, frère. Awa, nan salminde to, no fof to. Awa, merci, merci. Awa, aɗa anndi minen, min nanta pulaar quoi, mais o sen weli, mais min duwa, mi waawi, min faala wolde pulaar, mais min waawata ko soose min waawe. Soso, a nan nan fe, non, gara, Un tan soso ko mema. Awa, araba kadi ko. Ah, ñere fe. Dondoroti. Ah, wali ko. Wali ko. Dondoroti, frère. Ah, na o kay. Mais un tan mu soso ko mema fanyi dira de. Mema dondoroti re. Ah, ok. Waaw, ok. Ok, jooni ko hombo, ko honno fala men wanna ma ɗo? Site avion. Aha. Ah, amen. DJ. Non, ok. Kono banque maya talum baba kadi. Ah, ne. Ah. Ah, ok, bonali. Ah, ok. Ko en goto. Ah. Ok, ko en goto, frère. Ɗo weltana. Ah. Ok, merci. Voilà. Ok. Voilà, merci. Hade kam ɓe jooɗi ɗo e Wokam, ɓe waɗi suivre Jama TV. Wandi Jama TV ko partout. Si ɗon faala on jotto waɗon naaton ndaaro men ko Facebook, walla naaton ndaaro men ko YouTube, da kala walla naaton ndaaro men ko TikTok. Kala ko faala on e ndaaro e nder Jama TV, haray meɗen e mum. Haray wawi Bobo. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Waaleykum salam. No wayi grand, innde nden e yettoore nden, hiɗon nodda men on to? Ah, miɗen ɗo e Grand. Hiɗon ɗo e Grand Yoff. Benna Tali, Benna Tali. Benna Tali. Waaw. Ah, ko. Non, vraiment. Miɗo welti, mon frère. Ah, voilà, voilà. Ah, miɗen surtout ɗon. A muyɗa télé mon on, télé on cuwan famude ko grand. Allo? Allo? Ok. DJ. Ok. Voilà, merci. So woni wawi noddugo men, muyɗa télé mon on si wawi famudigol, sinon haray wata famudigol. Haray min ni ɓe télé mila ɓe kundaro men ko fewni ko labbe to walla pita ɗum nanta no waɗa fe musique yo noon. Non, est-ce que na menen ɓe pita ɓe ɓuri fowrude? Oyo, oyo, to wol ɗum ɗon. No, da, hay ɓe maali ɓe no baki tan dal wona maali, wona Dabi Wora en, Djiby Bari en, Baba Rap en, Billy Boy Zeze en, ɓe fof ko ɓe maali ɓe kundaro no. Indo goɗɗo. Eyo, ka, mana ka, général, ah, komo maali ka. Ah, komo maali. Wala. Lanndo mi annama. Komi maali kadi nder ton, nder ton. Nder ton ka. Waaw, weltano kadi ɓe maali ɓen fof. Ah, ɓe maali. Weltano grand Sunun, frère Madani, weltano ɓe fof. Ay ka, an yetta ɓe fof kadi. Lan weltano kadi Jaajan ɗon. Ze. Weltano kadi nenan Hajja. Ok. Joni, haray ɗe wawi yago ndaren, wannama son clip maɓɓe. A ƴetten taw goɗɗo ko ligne, après arten e maɓɓe. Assalamu aleykum. Allo? Allo? Ye, oɗo mi annda sina yette ba joni hannde. So woni mo ñawla kerri quoi. Haray tiɗo nodde men on ɓuyta télé mon on. Wawi famde ko télé, haray DJ Lamdo article 250, haray la maɗe invité ɓe. Wawa nattugol yewtiden e maɓɓe, wona mo kala kam ɓe jooɗi ɗo e Medina, fansi maɓɓe fof ɓe wawi noddugol. Haray ƴetten goɗɗo. Allo? Allo? Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam, ala to? Jam tun, innde nden e yettoore, hiɗo nodda men on to? Mi noddan ɗo Wakam. Wakam, on te Wakam? Cité Avion. Cité Avion. Innde nden no e make on no? Ramatoulaye Diallo. Ramatoulaye Diallo. Ah. Awa, ko homɓe mo okkanton ɗon? Ah, radio mon, mina yiɗi mo moƴƴa, mi ndaara mo ñande o ñande, émission ji mon ɗi no wawa no. Voilà, merci, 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 ko ɗum men faala. Aha, émission ji mon ɗi vraiment c'est bon. Eyi, haray la maɗo invité ɓe yewtidi ɗon e Bobo Jina ɗon. Jarama, Jaaja, bandirawo, jarama. Ah, bare no wattana ɗon Azaya. Awa, awa, mi wattanama Azaya. Ok, merci, mi wattanama Azaya. Haray, merci. Ok, merci, jarama. Ok. Jarama. Ok, DJ. Voilà, merci. Haray ɗon anndi, e ngawayargol, naten, ndaren, wona mo kala arten e question ji ɗi ɗon anndi, fi article 224 DJ Lamzo, ɗo mo kala ko watta kon, e ko hollirta kon. Anndi neɗɗo balaɗa wola mo, il faut que yiya ko waɗi kon. Ko ɗon wata mo juge ma, juge ta mo, a yaala ko waɗi kon. Golle, wowle ne hoore mum, mais noon golle ngal hino lanndi ko wowle. Allo? Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo? Ɓuyta volume télé on. On ɓuyta volume télé on si wawi famondirgol. Haray merci, may ndaren clip namo kala, arten ko plateau men. May DJ. Bolan weltinay lan, Dewi, ko Dewi walla ko Dewi? Ko Dewi. Dewi. Ok. Voilà, mi arta général, général, o affaire musique. Depuis fuɗɗi on affaire on, ko woni combien d'années fuɗɗi on, depuis fuɗɗi on affaire on? Woni ni, est-ce que wona 4 ans, 3 ans? 4 ans, 3 ans. Ça fait ɗo waɗde, ça fait près mon clip quoi. Mais, faamu rek, parce que aduna on anndanta ko quoi, genre. Parce que hanki muusuno, mais hannde yettude Allah quoi. Ok. Hanki muusuno, hannde yettude Allah. Parce ko sabu on ɗum, parce que anndi neɗɗo sa a fuɗɗi kadi ko rewɗa ɗon tun, ayni a wala ɗum ɗon fof, ko ɗo walde. Ok, Bobo, affaire musique, ko honɗum welɗum ma ha inɗa an vraiment ko ma waɗa musique? Parce que ɗa naali wona poro poro mawɓe men ɓe wona avant e jooni, wona ngo, sina haala ko jooni tun change jooni. Parce que wona buy sa naati wona musique ɓe na vraiment menen ko oɗo watta ko anndi tun, ko men ma haalangol makko nga. Ok, ko ɗum woni exact? Yeah, Bobo Dina. Yiɗu musique. Ila ko woni, ila ko mi ɓuri fanɗude quoi, tu vois non. Parce que hannde hannde, menen musique no bokki e rêve amen quoi. Te en plus kadi, mi rewi nokkeeli bus e sengo musique, tu vois. En plus, mi wondi kadi e waɗayɓe musique. Mamaji goo, mais hari mi wattano musique. Mais ko ɓe innata kon, ɗa yaada e goɗɗo, ha o influence ma e huunde, waɗa ha yiɗa huunde nden quoi, tu vois. Ah, min ko non ardi e an, a faami. En tout cas, mi yiɗi musique kon quoi. Te inchallah, ko woni yeeso kon, musique on, woodi jokkere musique on, hara ko fii affaire buzz tun, un jour, deux jours tun accita, walla fii affaire juɓɓe ngandi tun, wonde buy, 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 kon non watta. Non, wona mo kala. Min jokkiraali musique sabu succès, ou bien sabu jiwɓe, ou bien sabu buzz. Menen no woodi ko min reewi. Tu vois. Te inchallahu, min hewtay ton. Menen reewi ko ɓuri ɗo. Aɗa waawi ƴettugo goɗɗo. Allo, assalamu aleykum. Salamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Voilà, grand, mi gidi haalimo ɗo, ko mi Alpha Maninka Wakam. Alpha Maninka Wakam. Ah. Aha. Wa, ok, grand. Bon, ko dara Wakam ka. Wakam ka, on de Wakam on. Ah. Ok, may. Ok, yiɗa, continue. Menen meɗen reewi ko ɓuri ɗo. Te meɗen visi ko ɓuri ɗo. Te inchallahu, yo Allah junnu balɗe e cellal. Ɓe yiyay men nokku goo kadi. Ok, non, andi sa yi Bobo, musique no ɗuuɗi façon. Te musique kadi no ɗuuɗi ko addata, no ɗuuɗi ko wallata, no ɗuuɗi ko bonnata. Est-ce que a faami? Hannde sa yiɗo musique, wona sa ndaari, wona Ainsi Clair. Ana hari ko ɓe ɗiɗo. Mi hannde ndaaru, mi sikki mo kala jooni ko sengo woni ga. Hein? Musique. Si a jokki musique, hino ko ɓernde ma tigi, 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 anndi ko vraiment hakkille ma fof ko e ɗum woni. Vraiment, Allah no walla ma ko yaha. Ouais, c'est vrai. Te sa ƴetti vision ma, o inna vraiment ko musique waɗɗa, a jokki anndu ɓen. Himowo on, ko ma jokka anndu ɗon. A faami? Kono non watta haa si yaha quoi. Non, anndi, huunde ko jokkuɗa o, première fois taw ko ya yiɗu. A faami? Huunde sa yiɗa nde rek, a jokkata nde haa réussira e mayre. Wata wonde. Kala ko jokkuɗa ko ya yiɗu taw ka ɓernde. Yiɗa inna gama hoore ma quoi, inna min, ɗum ɗo mi visi, ko ɗum ɗo mi faala heɓude. Te mi jokkay ɗum ɗo haa Allah okkora lan e mum. Te lan anndi wona mo kala, ko ton min suti quoi, si Allah jaɓi. Ah, voilà, merci. Mi yi clip mon on vraiment, mo joui général. Clip on no waɗi. Avant de waɗugo clip, o waɗi clip. Est-ce que mi sikki lan ɓuri sikkugol changement waɗi ou bien waɗaali? Non, même pas ça. Ɗum ɗo wona clip ari quoi. Ko ɗo tun min waɗi clip taw quoi. Kono noon la wawi innugol vraiment gila clip on waɗa ɗon, parce que min hannde hannde wona mo kala min maɓɓe wona hannde min ɓooyi. Goonga. Lienji buy ko enen a faami. Hannde ha hewti ɗo. Te kadi tela nganndi wona mo kala si fof no wolde min la wawi innugol min hay mi annda buy mais feccere hila nganndi e mum quoi. A faami. Mais par rapport si ɗa himbude single an tun sans vidéo. A waɗi single, a waɗi mo vidéo. E mi lan ɓuri sikkugol haray no hino serti walla haray serta? Non, no serti, no serti, woodi ko honɗum no serti, hokkuma walla? No serti, parce que huunde wootere, hannde hannde sa jokki ko faalaɗa kon, neeɓi neeɓi o hendoto quoi. Genre, parce que mi miinata, mi waawi musique tigi, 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 tigi. Kono ko Allah moƴƴi quoi. Parce que hannde hannde wona mo kala no hayni hoore mum yeeso, yeeso. International kadi quoi. Projet ji ɗi no yeeso ga. Projet ji ɗi no yeeso. Yo ɓe abbo rek. Ko honɗum e projet? Fof yiyay. Ɗo ko Jama TV de, ko laaɓa e foye won ɗo de. Non, ko goonga. Mais wona haala ko haalte quoi. Ah, de ɗo ko Jama TV. Wona mo kala, wona mo kala no e projet. Ah, jooni on projet ɗon, parce que meɗen e projet. Ko min waawi innude. Menen wona mo kala ko min waawi on innude. Yon heɗito men. Yo fansiji ɗin siifu men, habbo men. A faami? Meɗen arde kadi quoi. Meɗen arde, minen ko ɗum ɗo mi waawi innude. Projet on no si yalti, ah, ɓe annde wona mo kala, na sama kala jokki hen. Waawi. Waaw, ok, jooni kam mi yiya wona mo kala, parce que kadi avant, mi yiyano, par exemple, sa ndaari wona, par exemple, waɗi jooni sa ndaari wona Kim Jo ni Zion, ni LG 224, wona MC Boy BV, BV 224, hein, te avant ko affaire clashugol woodi. Mais jooni, pourquoi jooni mo kala jooni, ko jooni, na ko on avant woni jooni, ko Non, genre, menen DJ, sa landoto men, a landoto men entre amen quoi. Mais par genre, woɓɓe goo, ɗa inna men ɗum ɗo e ɗum ɗo e Non, andi ko sabu on, non, andi sina sabu mbiɗa andi non. Parce que nini ko kirtiro woni ɗon e nder Dakar o. Non, ko goonga. Parce que hannde andi so on comptede, si comptede ma compte ɗon, non. Mais sa haali haala clash. Jooni na clash quoi, min jooni avant, parce que jooni changement ngacci, jooni comme par exemple, jooni clash a yiyata goɗɗo hima jooni, mo kala mo no wonani hoore mum jooni. Ko goonga, eyi. A faami ka? Te jooni ko pay ko ɓuri kon ko affaire love on jooni ko ɓuri jooni ko ɓuri andi affaire dance o walla ni jooni ko ɓuri kon parce que hari mi noon siko hari kon polyvalent ga. Hiɗon to, hiɗon to. Menen men e fow de. Men e fow. Ko saya on fewndi ɗo tun. Ko ɗum waɗi quoi. Ah, ok. Men e fow. Jama, yo an heɗo rek, a yiyay projet ji ɗin fow kadi quoi. Inchallah. Ok. Min dal, ko mi innata rek. Ah, wona mo kala dal. Meɗen e projet ji amen. Te si yalti, fop yiyay. Ay, affaire clash walla love. Wona mo kala, ko inni men wona mo kala kon, wona sama kala. A faami? Menen ko inni men wona mo kala kon, no woodi ko waɗi. Parce que menen men basaki love tun, men basaki dancehall tun. Menen men waɗay fop. Kala no addi, kala ko addirɗa men, men waɗay. Mais ɓay projet no arde. Ça va aller. Faut yiyee après. Voilà, merci. Salminen ɗon Grand Alpha depuis Colobane. Salminen ma fota fota wona seeɗa. Si salminen ɗon kadi Grand Aliou depuis Malika. Ɓe Malika ɓen salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen Moussa Café. Moussa Café depuis Thiaroye. Thiaroye, Thiaroye Guedj. Salminen mo fota fota wona seeɗa. Kan kadi mo jooɗi mo waɗen suivre en direct Jama TV. Salminen ɓe Tivaouane Peulh ɓen, e ɓe Jammugel ɓen, e ɓe TP Malika. En accaali hay gooto, salminen fota fota wona seeɗa. Haray wona mo kala, haray men hiɗi ɗon, parce que on inni ko polyvalent, il faut que men annda freestyle seeɗa. Ko sunnata ñama kon quoi, parce que der solo ma doga, parce que love on dogi may, mi nana, may. On toraama yarlagol onon e sonji mon, projet wona mo kala no arde. Te on nanay ton innde mon, min mi alaa njaatigi e senngo music, sen fotti ka tumbo bara, mi hollete kuuɗe sari, tana la ton, lanɗo kamma si tawi tana ala, menen ga ko jantum. Ok, ko pullo windi wo pullo masay. Fenamne woɓɓe nen hikka gasay. Bubum ka dancehall, ko men ɗiɗo. Number one ka game, talandito. Menen ɗiɗo wana men kala siko. Yeto be ma wana en niveau. Ha, yeto be ma wana en niveau. Haray enen e maɓɓe ɗen ɗo, haray o waɗi 78 116 82 38. Waawa yewtugol wona mo kala. Ɓe jooɗi ɗo e min na kam ngam ɓe waɗa affaire kirtirde musique. Haray Bobo Dina, ko sabu non waɗi ha naɗɗa e musique, ko complexe on no marnoɗa walla souci on no marnoɗa ha inɗa koye musique resista walla koye musique dal, ko dal da hiɗa waɗira musique, ko sabu on no waɗi non? Min, ko mi ala ma kon nanen rek. Min musique. Ala nanen de. Min musique. Musique déjà taw. Mi yiɗu. Mi yiɗu. E ɓe mi yaadayno ɓen. Influence lan e musique quoi. Tu vois. Andi ɗa yaada goɗɗo. Ya ha nanda e makko. A faami? Sabu ɓen ɗon waɗi ha mi influence lan e musique. Allah waɗi kadi mi fotti kadi e ɓurɗo lan yiɗude musique. Parce que andi neɗɗo si ɗa yiɗi hunden, Allah fottindinima e ɓurɗo ma yidde hunden, feere ala, on yahay. Ay ka. Mais si tawi a yiɗu hunden, Allah fottindinali ma e ɓurɗo yidde ma hunden, on yahay, mais mannotako. A faami? Mais Allah fottindina e neɗɗo mo andirta ma, woni o takko an ɗo général. Général. Yo. Tawi ko neɗɗo courage ɗo e hunden quoi. A faami? Neɗɗo yiɗuɗo musique. A faami? Ko ɗum waɗi ha ɓurti lan courage ude kadi mi andi way. Musique. Oɗo mi waaway yaadude. Awa. Merci, voilà. Nani, no musique mom ka hiɗu. Sa hiɗi, a courage ka, a foti kadi hiɗuɗo. Donc, on waawi yaadude. Ok, général. Mi weltano ɗon kadi Rambala Boss, weltano Grand Rimka, weltano Grand Bouba, weltano kadi fansujo wona mo kala. Ok, général, mi yii clip mo ngon ɗo, vraiment, no foti laba. O image, parce que a yiɗo wona lienji geej, lienji appartement, fof no waɗa ko, ko onon to woni waɗugol affaire, ou bien no woni wonɓe ɓaawo wonɓe puusugol, walla ko hono? Genre, hannde, si goɗɗo yii ma ɗa courage e goɗɗum, kanka ɗo hiɗi, o wallete rek quoi, fi Allah quoi. Genre, meɗen mari noon wallitotooɓe quoi, mais weltanooɓe kadi moƴƴa moƴƴa. Yawitaaka. Jooni haray comme par exemple, ɓe no ɓe juuɓe ɓe ɓuɗon, parce que la wayni wala mo o no clip ɗo ɓuri sikkugol ko anndaa ɗo moƴƴa moƴƴa ka. Ouais, ouais. Affaire problème, parce que ay woɓɓe goo ɗo, ay wona famille maɓɓe, ɓe jaɓata ɓiɓɓe maɓɓe wona e clip, walla ɓe jaɓata ɗum ɗon. Ko ɗum ko réel je hono ino to jama on fi ɗum ɗon. E ko ɗum inta ɗum ɗon. Parce que so a yi woɓɓe goo inna min ɓiɗɗo a natta e ɗum ɗo, walla ɓiɗɗo a wolta e ɗum ɗo. Enen hiɗen anndi ko watten kon no moƴƴi, parce que hiɗen hiɗi. A faami? Ko watten kon ko fii ñande goo, hannde woletaake. Wona Pape Thione Seck, hannde ɓe feƴƴini, mais hannde vraiment musique aji maɓɓe ko woni kani ko ɓe himanno kon, ko hannde noon woni anndagol. Ko ɓe ɗo ka. Ouais, c'est vrai. Non, anndi wonaa mo kala o clip maɓɓe ɗo, ko préparanna ɗum ni. A faami? Te en plus, menen, wonaa mo kala, alaa gooto mo min weltano sina wonɓe ɓaawo amen ɓen. Won ɓaawo ko walla ménager walla wono Karim, Gaza, Buuba. Ɓen jogiti wonaa mo kala quoi. Hare Gaza toon no woni no waɗen sif, hara yo naatu, yo naatu. Sa nani wonaa mo kala, na Bob Dina, na Général. Wonaa mo kala, ko wonɓe ɓaawo ɓen quoi. Menen, bala taw meɗen inna ko menen. Il faut men inna wonɓe ɓaawo ɓen ko kamɓe. Ay ka, si men inna ko menen. Parce que ko ɓen addi men hannde ko men hewti ɗo. A faami? Min nayi avant e hannde, hino serti. Sansi quoi. Sansi. Won hono avant e hannde sertiri? Parce que avant, ko min rewi ɗon, hay si sansaali moƴƴa, mais sansi vrai kadi. A faami? Parce que ko min rewi ɗon, haa min hewti ɗo. Way, piiji bus feƴƴi. A faami? Mais piiji bus kadi, min yeggiti. Parce que min fotti ɓe anndirte ma. Hiɓe yiɗi huunde ko min watta kon, et puis le kadi hiɓe yiɗani min quoi, tu vois. Hiɓe wallude min kadi. Menen, ko kamɓe financani min clip on fop. Fop ko kamɓe financi quoi. Hay mbuuɗo amen alaa e nder. Gaza, ono gal hannde vraiment ko grand jo da, oɗon dal ko duwaɗo jarnede moom. Way. Gaza moom, wax dëgg Yàlla moom, xam naa moom, bu ma ko gisee ba léegi de chaque heure dem may woo DJ Lamzo, DJ Lamzo. Vraiment, bo, gars boobu noonu, vraiment, man tam maa ngi koy remercier si loolu noonu. Di ko, waaw, di ko ñaanal jàmm quoi. Way, way, min ko mi innata rek. Ɓe juuɓe kadi addaaɓe ka clip. A nani ko mi innuma kon. Clip wonaa mo kala on, ko préparannaaɗo. Araaka tun, fixa jour inna ko ɗum ɗo waɗete. Min préparé nu, min defi mo haa o ɓendi si min yaltini clip on. Ko ɗum waɗi, mi heɓata sengo problème rewɓe. Eyi, jooni comme affaire wona clip on, par exemple, wona lien ji ɗi, par exemple, wona problème ni. On heɓaali problème e lien ji ɗi, ou bien? Non, mi heɓaali problème. Ila min fuɗɗi tournage on, haa min pari clip on, mi heɓaali problème. Ko yettude Allah rek mi wi. Ok. Mi sikki de ko oya honno, ko oya suyi tourni affaire on ka honno? Directeur Lil Buzz. Ok, ok. Directeur Lil Buzz. Haray hiɗen ɗo enen wonaa mo kala, hiɗen ko plateau, haray kala, haray fansi maɓɓe no waawi naatugol noddon ko 78 116 82 38. Haray ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo. Salamu aleykum. Aleykum salam. Waay, gara innde nge toon, hino nodda men on to? Eyi, ko innde nden ko L'homme de Bombas. L'homme de Bombas, L'homme de Bombas. Innde nden ko L'homme de Bombas, la yuro wonɓe ɗon ɓen fof, en plateau on. Wonaa mo kala. Ɗo weltana, ɗo weltana. Ɗo weltana, ɗo weltana. Weltana. Voilà. Hare, mi accitama ɗon e général yewta ɗon e makko. Weltano kadi, weltano ɗon kadi DJ Lamzo, parce que, voilà, ko pay ko ley kun kadi quoi, parce que. Ah, voilà, merci grand. Ouais, ko menen ne mo quoi, kono machallah, fendo ni ko courage quoi, e nder golle ɗen. Awa, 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 awa. Non, mi jaɓi ko yiɗo won, mi jaɓi nani, mi jaɓi ko yiɗo won, mi Ok, wonaa mo kala. Way, ɗo weltana grand. Ok, sina tun ko ɗon kadi ko weltanagol e nagol courage. Way, merci. Wa wakkilo no moƴƴa. Merci grand. Ko golle mon ɗen quoi, tu vois, clip on c'était cool, hein, clip on no laaɓa no foti, tu vois. Merci grand, merci. Merci. Sina tun ko ɓeydugol quoi. Merci. Inchallah, merci, mi frère. Meɗe Voilà, ko mi conseil tan ko tun. Ko mi conseil tan ko tun. Woto nanu nani quoi, tu vois. Ok. Wakkile golle moƴƴa moƴƴa. Andon carrément no woodi bus ko woni yeeso mon quoi. Ejjiton ko woni ko ɓaawo mon kon quoi, tu vois. Inchallah. Ok, c'est ça le projet quoi. Projet on ko noon, si tawi on gollay, voilà, ko on to nanu, on hejjitay nani nani on quoi, ikkino yeeso piiji ɗin fof ko faal, donc on réussira, inchallah, ça va aller. Inchallah, inchallah, grand. Ok, c'est DJ. Ok, merci, mi non mbaɗa ko DJ Yaya, non, non. Yo, DJ Yaya. Bra, hari mi annditi to maare, frère. Ok, merci, courage. Ɗa weltana. Wallahi. O weltana. DJ Lamzo, merci à toi, frère. Merci, frère. Big up. Patron. Big up, ok. Ok, ok, DJ Yaya, l'homme de Bombas. Merci. Non, oɗo kay, min wata ko ɓe gila ngandi, sa nani moɗi planting. Mi anditi hito mum. Ah, no andi min. Mi yettama ba ko ɗo waɗi lan. Salmina ɗon e ɓeyngu makko ɗon. Mi famina ɓeyngu makko e juɓɓe dal, e ɓiɓɓe makko ɓen ɗo fof mi accala e gooto. Mi salmina ɗon Alimu, faami, e nena Mariama, faami, e Zara. Wa, mi accala e gooto e Dalanda, mi accala wa Ñaacogel, wa Sengande, e wa Grand Yoff, ɓe fof mi accala e gooto. Haray, ko wonnoɗen ɗon, may? Ok. Haray kadi men haalna fansiji ɗin fof, men préparani kadi concert Abi Mohamed Fatako on. Le 10 juin, inchallah. Hara men abbi kadi, men abbi fansiji ɗin fof. Way. Hare. Way, le 10 juin, meɗen habbi fof, hein. Awa. Men hukka faya, awa, fansiji ɗin welto, feƴƴen kadi e goɗɗum goo. Wa, ok, merci. Andi général, mi arta kadi e mo. Andi neɗɗo sa jokki agriculture, a nani ko DJ a weli kon ba pare. Goɗɗo siɗa yaade, a sikka e fof no yiɗuma. E faami. Walla siɗa yaade, a sikka an fof kala wittuɗo ɓaawo ma o, ko giɗo ma. Mais kala ko watton. Attention, soro ale, halat, anda ko bala waɗa hunde, bala ne ukko ko non ɓuri. Miccuɗo moƴƴa, jaɓon hara entre mon naatali, ko yimɓe ɓe jaɓa naata ko entre mon ha bona. Ko watton kon vraiment no foti no laɓa. Continue affaire musical mon o, ndaron si naɓa yo ŋeeso. Si naɓa yo ŋeeso kadi, andon kadi ko honto kadi woni ɗon. Mi lando, Bob Dina, an vraiment, parce que ko affaire musique tun wonɗa waɗugol, ou bien no woodi golle ɗe nannguɗa walla? Non, na affaire musique on tun, tu vois. Ko mi tailleur jo. Ko tailleur jo, an. Ay ka, ko mi tailleur jo, mi ñooyay. Te kadi, lan jokki kadi musique on, tu vois. Non, andi ko ɓay woɓɓe goo ara si waɗi musique neɓi ménagé ni, aɗa acciti gollugol ngol, ay. Menen. Walla ɓay andama, wula jooɗe, walla machine. Pourquoi honɗum? Menen, non, non. Ko métier amen non. No bokki kadi e ngurndan amen ɗan. Fii mi woni musicien jo walla fii mi andama seeɗa. Ɗum haɗata mi acca golle an ɗen? Non. Nan tori évoluegol kadi e golle an ɗen. Parce que mi annda ko honɗum Allah watta mi évolue, si tawi ko senngo musique on, si tawi ko métier an ɗen. Nan tori ɗi fof. Général, général. Mais o général ɗo, min tan mi hoy ngal lango. Général, an. Ko général woni, ko sabu honɗum? Non, andi ɗum ɗo ko ma lano ɗo, parce que mi nan jela nga, o général, général ko sabu honɗum? Min kay, min ɗum ɗon no ngandi lango a. Général, général ko an hocci ɗum ɗo, général, walla ko an commandant on yiide, walla ko an on yiide? Non, général mum ko fii fof quoi. Ah, mi sa innama général, andi on woni général. Général lando ɗum ɗo. Ko général ka game. Ah, non, général ko game. Ka, ko teddinaaɗo ka game. Mi landaki ma. Ah, andi non, à chaque fois, an a waɗa la guerre tun. Mi landaki ma. Eyo. E, ɗa waɗa taƴa ka ñoom ñiiƴe. Aha. Général haali hoore mum. Oye, haala hoore mum de. Général tun hannde, général tun, général tun. No woodi innde goo, ine ɗa mi lan anndi mi sikki, ine nga ko Ceerno, ka, ko Ceerno Mahamadou, walla ko Ceerno, ko Mohamed Sellou. Mohamed Sellou, ka. Diallo. Aha, jooni on général ɗon, ko sabu no on affaire général wele gila gonɗa paykun, walla ko fii musique on tun waɗa ɓe innuma général, walla ko sabu no waɗa ɓe innuma général. Ko ɗum ɗon ko ma anndina jooni jama on ɗon ɗo ka. Non, way ko depuis paykun yaagal ɓe noddir lan général quoi. Depuis paykun haare no woodi ko piyon ko wanɗa ɗum haa ɓe waɗuma général, walla ko affaire wele mo tun inɗa ma ko Non, général mum haali hoore mum quoi, hatten ɗon. Ah, ok. Merci. Salminen ɗon kadi Grand Moussa, Grand Moussa, Gol Tappe, salminen mo foto foto wona seeɗa. Salminen ɗon Sere Madina Wulali, Sere Yaari Koli, Sere Gerte Caaf, ɗo e Almadi, Sere Walli Rewɓe. Kamɓe kadi salminen foto foto wona seeɗa. Haɗa wawi ƴettu ko goɗɗo ko ligne. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam. Allo, grand, inde ɗen e toon, iɗo nodda men on to. Way, Jige Lamzo. Way, frère. Gaza man. Gaza, Gaza. Big manager. Rambole boss. Rambole boss. Rambole boss. Bobo Tina général. Yo, wona mo kala. Boss, wona mo kala. Wona mo kala. Gaza, aɗa weltana, aɗa weltana. Meɗen heɗiti o, meɗen heɗiti o. Gaza, Gaza. Yo. Alors, ko honno watta courage e payko koy? Parce que payko kamɓe kadi vraiment ko ɓen waɗugol kon, ɓe, e affaire musical on. Parce que ko waɗata kon vraiment no foti no laɓa. Ko honno watta ɓe ɗon e ɗum ɗo? Ah? Ko honno conseil ta ɓe e affaire musical on e affaire ko ɓen waɗugol kon? Non, payko koy courage ɓe quoi, marɓe talent. Ko ɗum waɗi toujours meɗen supporte, men supporte ɓe, men landi force on kadi toujours. Ko yo waw wallitade mo ɓe ko mari kon feere quoi. Aha. Ah, haray paykoy ko no jari walliteede, parce que courage on no ton e talent on. Ko ɓe number one. Ko ɓe non. Ah, haray meɗen big up on, surtout onon kadi auditeur ɓe ɓen fof wonɓe wallitaade ɓen fof haray. Miɗo waɗi big respect mo. Ok. Gatan ko honte ni joɗɗa, ko honte Dakar ga joɗɗa ni ni? Voilà, nge Medina Fass ɗo. Medina Fass, Lambu Jola walla Benteñe? Waaw. Ok. Andi, ko Benteñe walla ko Lambu Jola? Ah? Ko Lambu Jola walla ko Benteñe wonɗa? Nani, lan ka hoore laawol ɗo ni quoi, min ɗumanni tawi tan perdu ɗuma on quoi, lan yalti ari quoi. Ok, ok, merci, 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 merci. Ah, mi nodditi on jooni, mi annda programme o no woni yaade. Ara, big respect à vous. Ok, ok, merci, merci, merci. Salmina ɗo Rimka le boss, wona mo kala. Yo, Rimka, mo salminama kan kadi. Salminama. Big respect à vous. Big respect. Wallo. Waay. Ok. Régie. Yes. Régie, ok. Merci. Haray ko Gaza, oɗo ko honɗum joom, ko équipe o woni, ou bien ko honɗum joom? Waay, kaka équipe o woni. Oɗo woni Gaza man. Gaza. Ay ka, ɓeɗo fop, ko ɓeɗo walli wona mo kala ha men hewti, ko men hewti ɗo hannde quoi. Ok. Yo, mo weltana kadi, mo weltana foto wona seeɗa. Parce que lawa inde hannde ka Moussa ino, genre, kanko ari pooɗi men quoi. Wa anndi no woodi ko men faala. Kan kadi mo faala kadi yo men yowu quoi. Genre, ha hannde men yiide Grand Rimka en, Grand Bouba en, men weltanoɓe fof quoi. Men alaa o maɓɓe. Billahi. Ok. Voilà, merci. Min kadi mi arta, min kadi mi arta e mon, woodi ko mi haali. Andi noon, goonga menen tawe ñiiri. Mais ɗon kam mi haala si yaadi ko ma min ɓucca. On faami? Mi ɓurta on haalangol on ɗo hannde, neɗɗo sa jokki affaire musical, a waɗi musique, a fuɗɗaama annde, hay sa anndaaka yahan fuɗɗike yawgol. Tawi a yejjutu wonɓe ɓaawo ɓe. Inchallah. Ko sabu honno woni ta yejjutu wonɓe ɓaawo ɓen? Parce que buy ɗo waɗe premier rek, deuxième rek, yejjita wonɓe ɓaawo ɓen, accita ɓe ɗo jokka e woɓɓe goo. Tuma waɗɗa ɗum o, an hoore ma yaha haa kila annda vraiment. Ko sabu a sikka a fegge goɗɗo tawa feggaaki tawa ko an bonani hoore ma. Walla a anndiraa seeɗa wonno ɓe wonɗa jokkondirgol accita ɓe ɗo jokkoya woɓɓe goo. Non, non, ɓe jokkodiɗa e mum ɓe immodi ɗon, immode, ñaamide, yaride, parce que aduna anndantaako. Ouais, c'est vrai. Ko metteno ko non. Si yaha weli kadi, a accitiɓe a jokki goɗɗo goo, haray labaaka. Jooni ok, mi waawa arugol e ma ɗon, ko hombo wata ɗon ko gollirga ɗon e ko hombo, après waawa min gacca ma, wayntoɗa, ma ɓen continue émission o. Yo, min mi adi kon, ko adi kon taw. Mi weltanto taw entourage wona mo kala on. Fuɗɗoro e Rimka, ara Gaza, ara Buuba. Inna ɓe, menen, mi wataɓe yoɓude quoi, ko ɓe waɗani men kon, tu vois. Parce que sattuno e tangu, ko kamɓe ari itti. Ay ka, menen mi wataɓe yoɓude. Ko innugol ɓe rek. Yo ɓe ɓurtu wallitaade men quoi, tu vois. Te inchallahu, nin se waɗata, si Allah jaɓi. Parce que no woodi ko men reevi, no woodi ko men faala. Te inchallahu, menen e maɓɓe ko haa pooma, wona mo kala. Weltanooɓe moƴƴa, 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 billahi. Mi wata ɓe yoɓude de. Wallahi. Ay ka, anndi goɗɗo weltotaako haa inna, haɓɓe lan. Sinano ɗum, min neno yo ɓe haɓɓan quoi. Ay ka, mais goɗɗo weltotaako haa inna haɓɓe lan. Hannde miɗo welti fota. Weltano ma an kadi DJ Lamzo. Parce que hannde min nayi wona mo kala. Hiɗa bokki e force puusuɗo wona mo kala on quoi. Parce que min nayi na hannde an kadi wonduɗen quoi, tu vois. Ye, a wallitike men fota moƴƴa. Ay ka an kadi mi watama yoɓude quoi, tu vois. Ko innugol ma rek. Yo Allah nawrane golle maɗen yeeso. Ay ka innama ɓeydugol courage wakkilagol. Parce que ala ko yombi quoi. Ay, ko ɗum ɗon rek. Ka paykun, et puis leɗa mari talent. Ɗa wawi ko watta kon. Haray, frère, du courage. Voilà. Courage. Merci Bobo. Mi arta e ɗum ɗon. Hannde kadi ko goonga. A haali, anndi neɗɗo. Ko ɗum mi haalanta on à chaque fois. Neɗɗo, fii a annda mbaɗi noon, ta yejjutu wonno e ɓaawo ma ɓen. A faami? Hari min, hila muuya ƴakkugol hunde. Mi anndi ko sabu mi ƴakkaali, ko sabu mi wolaali. La habbino haa joomum woola. A faami? Hannde min e mon wona hannde. So on nani DJ Lamzo, ko onon. Si mi nani wona mo kala, min kala wayni ko hilan tawa e mum. Haji mi tawa ka mum, non, tawa, doole. Ɗum ɗon. May ɗon ɓe annda ɗon, DJ Lamzo, mi sañi dem, may. Mi annda. Wona mo kala ko men kinka game. DJ Lamzo mixel ñu dem. Wona mo kala ko men kinka game. Hey, talandito, gano weli jem. Ara kamma, jatta kelemma. Hey, naɓa le 19, yuppatu bamba. Waɗa ko sang, ɓay ko weli warata. Ey, ko wolata kono killina lan. Katumbo soirée ɗa killina lan. Hey. Waɗuɗo iwata sancitanan. Voilà, merci. Haray on nani waɗirde kilna, haray ko ɓeɗo himen DJ Lamzo wannamo kala ko men Kinka Game, DJ Lamzo men fijira baya. Ko kamɓe joigne lan ɗon. Ene woni kamɓe kam miijitaaɓe. Haray général, an kadi, ko honɗum wawata ɗum samingol auditeur ɓe, auditrice ɓe, e wayntogol faami, parce que temps on waɗi tirage la fin. Ok, avant tout, min on lan weltano kala fansujo wonamo kala quoi. Parce que min komi falno haalde kon fof Bobo Dina haali. Awa. Mi weltano kadi kala wonɗo ɓaawo wonamo kala quoi. Parce que si min woni ɗo e limugol, min neeɓay ɗo quoi, lannata. Lannata. Ke la weltano kadi ɗon nenan, la weltano kadi kala hiɗuɗo lan, hiɗuɗo kadi wonamo kala quoi, la weltano ɓe fof, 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 fof. Kono no woodi kon wolalde. Min noon ɗo mi wolede noon. Ene, ko min toon no hirogo walla no woodi mo hiwraaki ka? Ombo kadi ko Jama TV wonde ngo. Ay, way, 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 way. Kanal madame hay gooto mo. La yuro ɗo madame Diallo quoi. Ade, ade, ade. Ande wana mi simbo na fe bébé Fatima Grand yo fen simbo wala na. La yuro ɗo madame Diallo. Oh, ade, ade. La yuro ɗo madame Lamzo awa. Oh, ade. May. Yo. La yuro madame Diallo quoi. Weltano mo moƴƴa, moƴƴa quoi. Aha, ka. La yuro ɓe Wakam ɓen fop. La yuro ɓe addanaynoɓe men to, to. An, an, ready. Ma ndaren clip goɗɗo. Arten, on faami ko plateau DJ Lamzo artiste 224, haray woni en, hannde ko enen wonamo kala wonduno ɗo. Vraiment, boy ɓen, hiɓe ɗo, haray son faalama naatugol, winde wonamo kala officiel ka, walla si yo ɓe ndaaru ko site. Way, kala faalaɗo suivude wonamo kala. Meɗen mari page ka Facebook e ka YouTube. Page Facebook amen on ko wonamo kala officiel. Fo yo dogu abono. Te habbo goɗɗum partage, habbo arda partage. Ay ka. Haray le 10 juin, haray ɓe invita concert stade Iba Mar Diop. Way, ko YouTube kadi. Ka YouTube kadi. Ki Douta Seck, ka. Douta Seck, Douta Seck, way. Page Matilel woni ka. Lan arde, lan arde. Ka YouTube kadi, fo yo dogu abono. Projet wonamo kala on no arde, te fusay hoore de. Fusay hoore. Min fusay hoore de. Ngal ko kala si on dogol, a nana ko min ni ɓe kon. Min ni ɓe, ɓe torama yarlagol kamɓe e sonji maɓɓe. Projet wonamo kala on no arde. No arde. E ɗum ferme e mbekkoji maɓɓe. Wallahi. Way. Ok. Inna ɓe kadi, le 10 juin, wonamo kala no Douta Seck. Kala faalaɗo men yiide, yo ar Douta Seck. Nden ñanden, fansiji ɗi fof haray meɗen habbiɓe. Inna ɓe boum, boum, boum. Boum, boum. A weltano kadi ɓe ka dépôt de vibes. Weltano Million de Vibes, weltano Lero de Vibes, Tafa, weltano kadi Korka, Grand Alsan, weltano ɓe fof, ɓe fof, kala wonde ko dépôt lan, weltano mo quoi. Ok. Régie, mayen clip, arten, émission DJ Lamzo. Voilà, merci. No Lani Bébé Ba, DJ Lamzo, ɗon anndi ɗen ɗo e Jama TV, Artiste 224, DJ Lamzo. Tous les samedis ɗen ko télé Jama TV. Haray salminen ɗon, eɗon anndi kamɓe ɓe yalta ɓe ɗo joni joni kadi, wonama kala, salminen ɓe foto foto, wonan seeɗa, kamɓe vraiment pedi ko no wadde ko foti ko laba. Vraiment, o yi musique maɓɓe, o yi kittin maɓɓe. Kala jokkuɗo musical, wakkilo. So anndi ana taw nden haray wawi ƴettugo goɗɗo ko ligne. Allo? Allo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allo, innde nden e yettoore nden, ɗo nodda men on to ko, dafa mel ni Yaguba Koloban la de. Yaguba Koloban. Yaguba Koloban. Yaguba Koloban, a neeɓu seeɗa, parce que wonamo kala ko joni ɓe yalti, a neeɓu seeɗa. Non, même pas, même pas. Ay, ko honno yiyata e émission DJ Lamzo Artiste 224 on? Ah, kono weltama, en weltorama kadi. Wallahi, golle ɗe fof no mbawma ko vraiment. Ok, Yaguba, ko honto e Dakar ga joɗɗa? Ko Médina wonɗa, ou bien ko Colobane wonɗa? Ngol hollam Médina. Médina? Hiɗa hokkata ɗon hombo e hombo? Na? Hiɗa hokkata ɗon hombo e hombo? Ah, si artiste invité, ɓe mun ɗon ndaara so ɓe hewti. Non, artiste ɓe yalti, ɓe yalti, ɓe waɗi émission ha ɓe yalti joni. Ah, wallahi, wallahi. Ay, ɓe yalti joni. Ah, oɗon toro ɗon Sayfon. Iɗan toro ɗon? Ɗon Sayfon. Sayfon, na Sayfon Balde? Ok, ala problème grand. So Allah jaɓi Yaguba Colobane. Merci. Mi salmina ɗo waɓe Colobane ɓen fof, marché Colobane. Alors, merci Yaguba Colobane, salmina ɓe Colobane ɓen, Cikaw marché, Suufu Pont, ko Buntuwal, e Dale Ngaccala goto Colobane, nani marché jeudi, marché Fugga Ndiaye, fof en ngaccali, e Jooma Café, Diallo Bidiken, salmina ɗon kadi ɓe Kundara ɓen, Termese, Salminen ɗon ɓe Woora ɓen, ɓe Lambangol ɓen, ɓe Busura ɓen. Mi salmina ɗon kadi esiraaɓe am Wele Bingowal, Wele Ceke ɗon e Medina, kamɓe kadi salmina ɓe fota fota, wona seeɗa. Salmina ɗon kadi ɓeyngu an ɗon, Aissa. Salmina mo fota fota, wona seeɗa. Salminen Fatima Grand Yoff. Salmina mo kadi fota fota, wona seeɗa. E Jeynabou Tingueji, e Bassirou, e Ngaccala Godo, e wa Pedba, Pedot 5. Salminen haray Deji, ɗen toro noon Son Sayfon, si ko waɗi pare, si ko Sayfon jeeɓali on, ko ɗal ko woni e mum o ɗal. Aren Son Sayfon, okke mo Yaguba Balde, Yaguba Koloban, kankan mo joɗɗo e Koloban, vraiment, vraiment, pedi ko watta kan no foti no laba. Salminen ɓe fota fota, wona seeɗa. Hiɗon anndi, mayen, ndaaren clip Sayfon Balde. Merci, a yii dey giggol no foti han, a yii dey giggol no weli. Hiɗon anndi, tampere warata, si tampere warayno, harayno hannde wona ɗum mi woni. A faami? Tampere warata ko faamu ɗon. Haray, voilà, merci, merci. Haray ɗon anndi, vraiment, affaire culture o no yaade heeso, Sayfon Balde nani kanka mo jogi Gine mo wadde normal affaire ji ɗin no foti no weli. Hiɗon anndi, may ɗon kadi arte ɗon salminen ɗon ɓe Madina, ɓe Madina Suuge ɓen. Madina Suuge ɗon anndi kamɓe kadi hiɓe ɗon e Gaawal Binaani. Ɗum ko Gaawal Binaani woni, kamɓe kadi salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen kadi Kumfaji Wokam, kamɓe kadi salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Kamɓe kadi salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen ɗon kadi Abdourahmane. Abdourahmane depuis Malika, kanka salminen fota fota wona seeɗa. Hiɗon anndi ɓe Malika ɓen kamɓe ɓe jooɗi wadde en suivre moƴƴa moƴƴa. Hiɗon anndi kadi vraiment nini kadi ko woni feƴƴugo Gine kon, o yii ko woni feƴƴugo Gine kon. Ɗe balle, en heɓi toon cinq feƴƴinɓe ɗon, ɗon e Bambito, ɗon e Kosa. Hani kadi ɗon ko Dumbe kan kadi ko waɗi ko vraiment labaka. Mais noon daali, ko mi wadde innugo jama yo jama on jooɗo ronka yaltugol e affaire ji ɗin. Parce que ɗum waɗi, sa yalti a fellama, walla sa yalti a warama, gouvernement o jonnatama mbuuɗi, jonnatama, haray ko an yaltu ɗon, ko an perdi. Haray mo kala jooɗi ko suudu mum, heɗito ko woni argol kon. Parce que ɗon anndi jogtiɗo arme e jogtiɗo leggal, walla jogtiɗo arme e jogtiɗo hayre, noon ɗum wona gootum. Haray merci, may ndaaren ɗon, son Aka Zion, ɗon anndi kan kadi, Aka Zion kan kadi mo jooɗi ɗo e Medina mo wadde ko foti ko laba, après aɗa anndi, après aɗa wayntoɗen émission men on. Tous les samedis, hiɗen ɗo, émission Arctique 224, DJ Lamzo Wayaten. DJ Lamzo, Arctique 224. Ɗon anndi ko payku mon, payku fandukum, payku labakum. Dal, non, na payku labakum, payku njanu dal. Hara ƴette goɗɗo ko ligne si arba, aɗen e son Zion on. Allo, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ah, on mbuɗa télé on? Ko min Kajjatu Diallo. Kajjatu, ɗo nodda men on to? Cité Avion. Cité Avion. Eyi. Awa, ko honɗum, ko homɓe on ɓokkanton ɗon? Musique Sayfon Faala. Musique Sayfon Faala ɗon? Eyi. On hokkanay mo hombo e hombo? Ha? Ok, ha? Ok, merci Kadiatou. Cité Avion wani, ok, mo ɗon son Sayfon. Ɗum wani ko joni yalten son Sayfon joni, ndarna mo son goɗɗo gono ngandi wona Petit Ba. Kanka ɗum wadde ko foti ko laba son dari wona son suivi wona Petit Ba, kanka mo joɗɗo e Guinée. Ɗum wani kanka mo wadde ko foti ko laba wona Mister Mboma, waɗu ha me yona ɗum wani kanka kadi vraiment salminen fota fota kamɓe waɗen suivre ko télé men Jama TV. So ndaari Play Store de Jama TV walla on ndaari application Jama TV on, o yeey kala ko feƴƴata, kala ko feƴƴata laginde kon, o yeey ɗum ɗon. Haray men ndaaren son Aka Zion on, arten ko plateau men, ko plateau men Arctique 224, DJ Lamzo, Jama TV. Voilà, voilà, merci, wana masi Aka Zion. Vraiment, petit nganga no wadde ko laba ko foti hankire ko menen joni, o ine lan grand. O ine grand avec musique, musique no, musique yombade. Min mo, ah, vraiment musique. Ala hunde nde jokkata tawa no yombi. Ala. Ɓay menen men ñoƴƴude bouton, men ñoƴƴe bouton ha men lakke. Men lande anda sonji gon anda ma menen men anda fi ɗin ɗon. Walla men lande, walla men lande anda ma men anda fi ɗum ɗo, walla men anda men branda, men heɓa problème, comme en branche ɗon. Kala hunde nde jokkuɗa, kala hunde nde jokkuɗa ɗum ala ko yombi e mum. On faami? Ka wakkilo tun courage ɗa anda a hande si weli janngo mettay. Janngo si metti hande welay. Parce que musique ko non. DJ kadi ko non, menen DJ ɓen kadi ko non. On faami? Haray metti, salminen ɗon Moussa Robos, kanka salminen fota fota wana seeɗa. Salminen ɗon kadi ɓe Dalaba ɓen, ɓe Leyfita ɓen, salminen ɓe fota fota wana seeɗa. Paate Leyfita, salminen ɓe fota fota wana seeɗa. Salminen ɗon kadi ɓe Junku, Junku Kore Ngañi, salminen ɓe fota fota wana seeɗa. Salminen ɗon kadi ɓe Timmi Tunni e Tunturun. Tun tun ɗum ko timbi tun ni woni. Salmina ɓe fota fota kamɓe kadi wona seeɗa, kamɓe kadi ɓe jooɗi ɓe suivirde message men on. Ɓe suivirde émission men Article 224 DJ Lamzo. Fota fota wona seeɗa. Salmina noon kadi ɓe Almadi, Ngor, Yoff. Ɓe Yoff ɓen kadi salmina ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen kala jooɗiɗo sa men ɗo eno ndaarde Jama TV. Kala ko wawɗa jooɗogol e nder Sénégal, en salminama fota fota wona seeɗa. Salminen Njula Café. E, na Njula Café, yewɓe café ɓen, e yewɓe Jallo Bitika ɓen, salminen fota fota wona seeɗa, en accali hay gooto. Hiɗon nganndi. Wa SRPD ɓe kamɓe salminen fota fota wona seeɗa, ɓe jooɗi ɗo e Medina. Salmina wa KBT Dansal, wa Radagi, Kamzo, salmina ɓe fota fota wona seeɗa. Haray may ndaaren ɗon. Son, awa may ndaaren ɗon jooni. Mo waɗɗa préparé o may ndaaren o ɗon. Arten e plateau men après wawi wayntogol ɗon andi émission on. Neɓata yette ba. Ka. Ayi noon. Neɓata yette ba. Hiɗon anndi. Salmini ɗon kadi Binta Yombol. Binta Yombol kadi salmina ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen kadi DJ Diallo, DJ Duma, DJ Diawo, kanka ɗon anndi mo ɗo. Salminen fota fota wona seeɗa. A faami? Salminen fota fota wona seeɗa. Hiɗon anndi DJ Lamzo, Article 224, no foti no labba. Oyi ka, haray ko gootum. Merci, haray Régis a pari ɗon tun may. Oyi ka, ko piiji ɗin. Merci, wole lan fii son famata, haale lan fii son famata. Haray merci, merci Grand Moussa Leymiro, Leymiro Gada Mayo. Merci Grand Moussa, vraiment, an kadi ko wonɗa ko no foti no labba. Merci, men salmina ma ɗum fota fota wona seeɗa. Salminen noon kadi Jajan Ousmane, Jajan Ousmane depuis Benatali, salmina ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen noon kadi Jajan Fatima depuis Wakam. Salmina ɓe kadi fota fota wona seeɗa. Haɗen accani mo kan kadi. Salminen ɗon kadi kala wonɗo dargol e on saha men ɗo, Jama TV ɗon anndi, DJ Lamzo, artiste ɓen ko ɗo, terɓe ɓen ko ɗo, comédien ɓen ko ɗo. Waɗowo kala anndana hoore ma ko waɗo affaire musical walla imité o culture guinéen on, hay ustaasi ɓen fof ko ɗo. Accali hay gooto. Haray salminen ɗon Komo Sare, Joma TV, kanka salminen fota fota wona seeɗa, kanka kadi bientôt ko pay ko waɗe ko comédie woni ko ɗo e Dakar. Haray an anndi kama invité, bientôt enen e makko Jama TV ɗo, e waɗama invité ɗo, inchallahu. Eɗon anndi o kiɗinana en ɗo souvent, ɗon anndi DJ Lamzo, Article 224. Salminen ɗon kadi Ceerno Paykun, kanka kadi mo jooɗi ɗo e Thiaroye, kanka kadi mo jooɗi ɗo e Thiaroye. Salminen ɗon kadi Mohammed Diallo. Salminen mo fota fota wona seeɗa, kanka e ɗon anndi fii makko fanda, DJ Lamzo, Article 224, haray men wawa kala wonnoɗo dargol émission on, haray ko ni men fajira. Kala anndama woni gi ndaadi, ko anndana hoore ma welal mare men toon gi yafuye, DJ Lamzo ko fii mon, DJ Lamzo, Article 224, haray may ndaren nouveauté Kim Joe, haray merci beaucoup, haray en e samedi prochain, DJ Lamzo, Article 224, tous les samedis, partir de 14 heures pile à 15 heures, émission DJ Lamzo, Article 224, DJ Lamzo, haray fof no salmina, haray kadi samedi arowo kadi, hiɗa enen e woɓɓe kadi, samedi arowo, ɗum ɗon ko surprise wonta, inchallah, DJ Lamzo ko fii mon. Merci beaucoup, may ndaren. Mi accita on e morceau Kim Joe, nouveauté. Mayen régie.